قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dadirabe babirabe sobirabe darobe television DBS on getama ko duda ande fayinta en gondan der wakati men tilimbi ki finditingo islam bana mbowi ko defu nyalande men tilimde nyalande barkantere jumbare inshallah hande Allah jabi fayni waddi en ha fatude tilimde fatude bona Musa di dwala joba inshallah ton darame don chaka julirde bona Musa di fatude dwala joba en getti ko duda en gondan be kodo men tilimdo to on dari ami do ha bona Musa do andi kodo men tilimdo latay goddo fere on imam ya Usmanu en gondan be makko der minti chapan e joygo to Allah jabi yerdi o fistana en dume en gatta fahin ha besden dina men kay ha yeso yeso so birabe tumido wi on dina men ka islam na on dina fijirde na on dina siyasa en daro en tiida e badito modibe meden anda dina meden ka islam en keba ragare wonde inshallah amma hidde ko en jaha en jabbo imam en tilimdo imam ya Usmanu miden jaha en nana jangirde alquran karim be derkejo tilimjo ben urmar e lotto a jonde men de finditingo islam a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين لا إله إلا الله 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 نعم جماعة لوتو كاجون من ديفينيتينغو اسلام ان جيتي دركيجو اناني او جانغاني ان سورة الجمعة ان جيتيون كو دودا ان جهان سيمينو ان دو كودو من تيلين دو امام يا عثمانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يتوري ودني جمرا سبحانه جل وعلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد didirabe Allah waddi min fayinta bo ha wakatire ro nyalo mare jumbare barkantere e Allah wawnu men en nani qur'anu jangama yaadi benon qur'anu may jangirama ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'aw ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun do dum nabba Allah yecci min suratul jum'a ono nuddinbe toni be setini jumbare setinango ragarodo kodi me haramun lumo haramun den kam yawe yehe on julula julugoro burani mon toni on juli on timini fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi komo ya hajam waftangu mi fablillah dabite mo ere Allah man okkan mon comme noye ndiata julbe noye hande do jodi boutique ji mudo mabbiti malla bo be wara be nastata jumbare ta derken be enderoyi be rowo laara tima wobe fere do sugli wobe fere wala ko yali dum hali man wara nasta
dedi rabbe no wati akilo adina meden dina me do dum dina on jangirde se goddo bodara fama allah jalla wa ala wadini min lawol dina do wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraga bikum an sabili dhalikum wasaqum bi la'allakum tattaqun lawol lamgol en tokkangol en yaha tan tokka lawol pamaru sele sole en ya en majja do on mi yettima mi do yetta bo mo tiggi sare mai insha Allah baba dan pullo Allah jutin mo balle Allah wadan mo barka Allah wadu julbe fere bo wada banni man mi yetti kala sare DBS fu be wobe mai pat be am bo Abdou Goma Allah sindu barki dine be tidal gal a warata dalila dina a ummani gadeedum babe dabare jima ayani yaunde ayan koto understand be Allah sindu wadum fi mizani hasanatina kulana Allah ku min ikhlas ngam Allah boku galmanen huwangal amin amin en getti en ko duuda en getti Imam Usmanu ko duuda kanko lati ko do men tirim do hande en don bo fatude dwala joba bona Musa di inshallah en gondam be makko on nani o wazi en ko larani suratul jumaatu sai en daroto en goni fu wakkati to en nani seti nango en andi on jumbaare o nyalande ma hani ma diga jandi sappo himbe mabba ko be mari fu buttiji dum dum on jilla ga on nyalande ma pindire hani en jehilawa jumbaare en tefa bote man be daraja ma inshallah en getti Imam dabo mi don siftoraa do mari lambaji do windi ha lestele on foti o windana amin on yerba sms ko bo on wolwa do whatsapp ko bo on nasta e yider YouTube tapa findi tingo islama ha telefomo android on daran to on goni fushiraji don fere fere min gari be modi be fere fere on dara on esdaji na mon kaya ha yeso yeso min getti on ko duda de ko ragare shira bo e kokkan on numero Imam Iya Usmanu heba on keba on ewna mo bawo shira on gefi dabe makko on gadda muskilaji mo inshallah nam jotta en nasana en jonde mende hamde en bolwa ko larani kuje tilimde en bolwan ko larani istihar me woni istihar ne du wadirte de du wadete den fayta en bolwa ko larani ruqiya dume woni ruqiya de du wadete no du wadirte inshallah en fudiran wolugo ko larani istihar andi du wara muskila jurha himbe be anda dume woni istihar be don jama ko defu inshallah hande Imam Hosi ania office na en sedda dume woni istihara heba en dilla yeso be shira men ka findi tingo islam mam bismillah alhamdulillah en wolwan ko weti istihara istihara do sarwitingo Allahu jalla wa ala goddo mere ma non mawdo to tilimdo ko lamdo ko mardo wonde won aya sarwitini modo o jabata wonde may to jabini ma o heccima do jabata wonde may de wonnirama sakuma Allah jalla wa ala kanko taggi men waddi men adunya na Allah bo la khila Allah do dede ko wi do sanjata la tabdila li kalimati Allah ngam man mi do wasami horam be mon en fumen en lore do lawol annabi sallallahu alayhi wa sallam en tokka bo sunna mako en hisa annabi jo meden sallallahu alayhi wa sallam ay min mana di mama istikhara qatu hedite annabi jo ko moy wadi istikhara ha wonde o yidi wadu gonde o wasmitita sam qatu wasmitita istikhara jiron fere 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 istikhara ji me kanjido di wala do lawol di wala do islama di wala do kugal lamgal en dayudum en warte do lawol lamgal annabi sallallahu alaihi wasallama ku jaba sabun be kana yuallimuna alistikhara kama yuallimuna alaya min alquran annabi jangina be istikhara ban o jangita be sura min alquran bana suratu ha alquran en ande do hunde mayde mari daraja masitin Allah handi timbe imma shakiran wa imma kafura tonoy goddo woni do lawol lamgol ma o yetti Allah o heban Allah wallamo lawol kallungol bo wal iyad billah istikhara laqdum en wolwan hala mudu istihara bonni ka bo en wolwan hala mudum fodde ko jone en may timma ko woni istikhara subnu kinkum na kala ku galgal daggi pat to ayidi ha wadangal a sarwitina jomirawo jalla wa ala galdegingal masalan anastallu muhafila awari atay odo do sura marori atay odo do sura sukkar atay odo do fila kare atay pat bo filuma fungu do ya dena andi go bo pat andi do andi do andi do anda jonda kan we o fila ta ya nafama awara istikhara ayidi ado muya debbo
anda debbo may noy on nangam bodirka umari bodirka umari dina umari kodime awadan istikhara awan jahangal adabita awadan istikhara bewima goddo wari wima nda mota soggu abdu goma mi sorinte nda kaja awadan istikhara mi yidi mi sora sare wadan istikhara goddo yidi eggugo duwala do hote yawundo yaw fila wadan istikhara denden bana derken men e huobe men kunkur wangi o yidi awo wada kunkuro deposa de reji mako kugal man gal nafan mona gal nafata mo wadan istikhara goddo fotewa du istikhara geddal istikhara miyan babal Omar de la wala miyan te gallo babal may gal muftan gal hawran robe be worbe wa wala istikhara to istikhara do wadi hakku gal gal lati lamgal bongal ngam dagingal naam miyan makka maran istikhara encadrerte on mi ya hosta mi yara makka do pat istikhara debbo ngam jajo bingel budruwa pamarel muyo be wari ko muyo goto waran istikhara alla tegallo latan khairuna na khairu don istikhara lab dagidu enoy wadirte en andi kala ko tokki do lawol sunna pat sadata kala kugal alari be wi ma wala tasba fajiri anafa wadani janguni pat kugal may gal cangal fu gal tokkay do lawol sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam ko won non gam annabijo do Allah ya neli mu rahmatan lil alamin rahmatan lil alamin gam kanji wadi to waddi unde di latan di hoinde de mari barka to tokkinde bo hebana haji mahumta Allah wi annabojo mako man la yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa annabijo wolwata ko yidi to wolon hunde do sai ko Allah umri mu wolwa wolwata ko yidi o wolon daga jomirawo jalla wa ala gam man modi be wi didi hawrata awala istikhara asar witina yimbe andube mai enon istikhara je boddum do wadirta sahil jiddan to abbe nangardam ma wodi to wala nangardam ma wadan anniya nangar nangardam ana fadar de didi hadar de didi do wala koy surul kajawul ajangata lakin to lori ni al askar imam an-nawawi rahimahullah o wi yidama mo watta istikhara dande arandere o janga suratu bawji do janga qul ya ayyuhal kafirun dande didabre bawji do janga qul huwallahu ahad ko wonnon e qul ya ayyuhal kafirun baratu min al kufri o bari na o kafiru na o to kay kafira ku wala won be daybe yeferbe tawhidi bo qarani o tabbitini tawhid be suratul ikhlas elandi suraji may dido mari daraja hadith annabi joy ko mo jangi qul ya ayyuhal kafirun bana rubul qur'an to jangi qul huwa bana sulsul qur'an lakin faqra'u ma tayassara min al qur'an ko jangi pat ha qur'anu fotal ta juttina jangugo ma ngam nafila to asilmini a janga du'aire mai imam an-nawawi rahimahullah a deftere ma ko al askar o wi yidama wado istikhara wada du'a mai fodde ko silmina ngam wari ha hadise ji labbi uddi annabi sallallahu alaihi wasallam wi julo fal yukhayr ma shita subu ko ayidi fodde ko silmina ay chadum allah subu ko ayidi fodde ko silmina turran mu allah don du'a der julde buran yasi julde don to a dursi a andi du'a reme boddum a wawi den kam a jangande fodde ko timina adon attahiyatu lillah azakiyatu lillah tayyibatu salawatu lillah singa jaho sifu attahiyatu lillah bawo mai janga salatu ibrahimiyya bawo mai ta'awudat allahumma inni a'udhu bika min adhabi dhannam adhabi alqabri bawo mai awada du'a reman yidama awada dum be du'a je du'a reme a jangande be anniya handi jangugo mai do inshallah in wadde riwaya gotel allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam taydibu allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir fu riwaya wari
wa ta'lam wa la 'alam wa anta allamul ghuyub allahumma in kunta ta'lam anna hadhal amr ha anna hadhal amru ay tahajima allah toni teugo wayne do to sodugo hunde do taydi bu anniatan allah hunde ni mititi mi waran do khairan li fi dini dum khairu ha dinam wa ma'ashi ngendamam wajibati watam ngendamam au ajili amri wa ajili jawdum jonta ko boko sabbitin tafu allah toni dum khairu fakdur uli wa yassir uli summa barik li fi do khairu wa in kunta ta'lam anna hadhal amra toni wonde ne mititi do sharral li fi dini wa ma'ashi wa ajili amri wa ajili fasrif anni wasrifni an waqdur li al khair haythu kan hadithul maybani waqdur li al khair haythu kan sumardini bi dododo tawi don doyere mai hattaka tawari wadu goddo sardi jidon hande julde banni mai wadi alhamdulillah yasi julde botto ayidi abanti ayetta allah wada salatu da nabi jo tubal allah du'a be du'aire mai awata du'aire ko rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhabana atimina do don kanjon istikhara e noy ton goddo hirititta istikhara mai allah jabina jaba allah lati khairuna ko lati khairu ya fira ko mi yidi wadugo mai do nomi hirititta boddum nana boddum do bo inshallah en wolwa mi tije mamme de ko ndila yesa mitaina wolde wodi jamo ombi bawo anangi ko atimini do don rukudo silminta ko mbi a janga do ejima do atimini de wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa salam la to awari ati ajja ajna fi darde didi na dan daran dere a jangi jido na yida ma janga qul ya ayyuhal kafirun ko jangi pat ko ya gotila qur'ani he anima dan de dida bre yida ma qul huwa ko jangi pat he anima atimini a jonta kama jodi jonde ragarere nah. Awadi attahiyatu lillahi atimini salatu ibrahimi ya atimini to adursino do ayere maydo yida ma wadande der julde do bawo julde tawadi den bawo julde bo wala aybe moy wi non maydo mo wi may yahya nawawi adiftri mako alaskar den bawo man to awawata bo seto asilmini to asilmini amanta allah ateddina allah wasta istighfar salatu du nabi jo atorra be du'aire mai allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika mi tammi nafan mi wala bi fufulde na komi acha na'am nafi inshallah mana man allahumma ya allah astakhiruka mi subni kinima antan mi doggitiri allah am de wonde do subhanam to dum khairuna khairu allah mi doggitiri ma bi ilmika be andal mada wa takdiruka bi qudratika mi dogitri be hoddirorema hoddiniram onde man allahumma was'aluka li fadlika al'azim mi torima mo irema teddunde fa innaka takdir wa la aqdir antan hoddiroro wala koddirowo ya allah wa ta'lam wa la 'alam an andudu wala andudu ya jom wa anta allamul ghuyub anon andi ko suudi mi anda ko suudi wala mo andi ko suudi se allah ngam man hunde ni mi watta do mi anda no watta wallahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr allam toni andi hunde ni mi titi mi wadana do modi be yida ma inna unde man to yida bu hadha al-amr anni ma andi ko yidi wargo khairal li boddum ham fi dini e di dinam wa ma'ashi e ngendamam wa ajilihi ko yawi junta wa ajili ko tammi warugo fakdurhu li e hoddiniram dum hoynanam dum barkidinam dum toni hunde de de lati en kunta ta'lam anna hadhal amra de mi titi mi wadata do sharral li fi dini dum sarru e di dinam ha dunyam juntam tam kutammi wadugo allah firrita meddi mai ittinam dum maberde hokkam ko lati barka mi huwa banni on du'aire istikhara goddo tokka wadugo nde modi be fotti maragotel hey wobe fere wi ban jaman min ande do yaqin mai famdi beti dal mai famdi a fotti wadande maradidi maratati allahu aalam na imam de nombol wahala istikhara ma jotta ko wi en no en gatta ono modi be jangube on biiti kabe fulfure be arabia jotta imam ko duda hewa jotta de jima do war himbe don jama jotta min modi bo mi jangay hande mi foti mi badita modi bo jangudo na o wadina istihara manna
Naam istikhara en wi annabi jo jangini sabun mum ban janginta sura qur'an a jangai awata istikhara wodi amitimi do dum yejjiti to fatawa ibn taymiya rahimahullah to defte ibn qayyim rahimahullah be wi dagi awada nan bingel ma masala ni di wadugo kompol naam odo o yidi wadugo kunkur malabo o yidi tewugo awadan hadon do asanjan singatan allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr khayran lahu fi dinihi wa ma'ashihi wa ajli amri allah toni andi wonde de khayru amako ha dina mako ha ngendam mako ha dunya mako ha junta mako ha ko tammi wargu haragare mako allah wadudu belunga arabiya to awawi banni mai afoti awada ngam du'a enandi no boddu annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko moy banti jungo motorani goddo dedirawo mako malaikani wi mo an balla o ke khairu bakin man yo kanju wadi deggan amma na awada istikhara ma do jodi sana awala ku galwala kanje woni sana mallum kutan sana ma mo wari pada wada na dum istikhara do ka wodai de dirabe sakko ma istikhara ji goddi fere do yaran ha shirku awara taw goddo juldo debbo o ya o debbo gorko o ya ha mallum ju larana mo mallum ju go fiya leddi larana mo mallabu mallu juma wiya mu hukam inde yibbe mai kaja be kaja hotu jimma mi hoidan mi laran mallabu wara windina ma derol wara lara do na istikhara kanjo do dagai wala mu andi suudi dum se allah wala mu andi suudi dum se allah jalla wa ala do istikhara je wodai jona kanne goddo humpitita allah jabani mona jabanay mo se simple koy de veres annabi jibril sallallahu alaihi wasallam wi to goddo istikhara o yaddigina Allah o yaddigina jomirawo o sarwitini Allah Allah jabido eno o habtita to dum khairudo Allah hoynana mo wonde man Allah wada berne ma koyida Allah wada wonde may bonde wado rende wada o yettel dum jomirawo to ni dum sharubo Allah itta dum haberne mako Allah sanna dum kanko go watta dum latina modum do hunde sharure do tan ha ko be wiata ma amma to godo wi ma istikhara awalan a jawala jimma a hoidan malla boale spiloma dere ol fere don wara winda wi mo febo ganda bijo waddai dum annabi jo botan waddi dina wodai de dirabe isako ma godo fere umma yaha lara mallum jo lara namo hedite ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi manata kahinan fasaddaqahu ay ko moy warani budejo manata kainan fasaddaqahu bagat kafara bi munzila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam ko moy warini mallumjo e fi larani mo debboru yade be horema yade be ni nido bo wadi ni o gongdini o den kam o hufridini deftere allah e ko jippina do nulado allah sallallahu alaihi wasallam wal yaz billah masibo hebi mo wakati maydo nafata wala ko nafata wakati man sinalorin ko allah tan ko moye abudejo annabi sallallahu alaihi wasallam wi to yehi non o lorti julde mako nyalde chapanne allah jabata toni o gondini o do mai ko wi modo o tammi do gonga nden kam jomiro subhanahu jalla wala wi mo kanko do nuddine qur'an do deftere daga allah on do dine annabi jo sallallahu alaihi wasallam ngam man de drabe yidama goddo tiida dabbita di mon istikhara mai huwa naam jamaje en tokitan ni en getti imam ya usmanu be fendi tingon ko larana istikhara hande do mi andi to ngoni fon don kediti o don wadani mi hakilo don sitora on dalamba do windi hal estele ami on foti on ewna bawo shiria ko bo on windana min do whatsapp ko bo on bolwa min jaban on to allah jabi yerdi be asawere warore on gettama ko duda on nasta ha youtube on tapa fendi tingo islam on dara shiraji mon fere fere ko de fu jumbare bo yandi sappo yargo yandi sappo go mi don suta sudbe modon ha dibe television dembo be don hollita shiraman asawe jandi jeego fajira yawgo juwedi di fajira foti on tartaka onon marube dbs on goni fu don siftara on bo on poti on mara nestel tv on goni fu be no gasre balde didi on daran tele modon der telephone mo android inshallah nam imam ya usman himbe jurwata ni hakkilo be do winda dereji do wara be don jama jotta hala istihara man
ko duudi heewi jotta on bi bana mi fami foti on Modibo jangina ma aya man amma atida andaka heba awada amana ayaha gankanju du wata on sana amada tokita don jaba shede do man wodi ko president en faindo ma istihara fa beddal ko beddata kam annabi joyi ko mo wadi istihara o wasmititta duddum wadi istihara may boyi kayefi en hule Allah enen mallum en bo en hule Allah innani annabi jo kana yuallimuna al-istikhara kama yuallimuna al-aya min al-qur'an ro jangina min istikhara ro baro jangita min sura wal o sura min al-qur'an de dirabe godo jodani wala sanaa wala revenir wala undo kata modala kanko kam se o mallum jodo fe isudu mako joini tawari an ko suudi o andi ko suudi ko wadanta ma yeso khairu pado andi e der ka ko min moy gadeedum may waddi mo hadon en ande ko moy yahi laddi mallum larni mo fini mo leddi lari yecci mo wonde may o gondini o anda banto fewni qur'an de dirabe do na dum masibona en ande bo to ayi am mallum ju may wi ma seto fi zu'al mushtari min ri samsu zaratu dar qaman korreji o kodeji do o fi o dabita inde ma inde dadama inde odo hawo larana mun o wiyama debbo fatimatu do be khadija atiwabe malla fatimatu be aisha atiabe ko luti patto inde ayri debbo futo ayimo tatewmo do istikhara fadil ngana fata nado istihara labdu en lorene sunna nabi sallallahu alaihi wasallam to wadi istikhara do wala mo wi'ata ma do Allah jabi jabai Allah wadina wadai an be berne ma se Allah man to boddum Allah wada berne ma Allah hoynana ma hunde ma inde ya to ni ande bo wonde bo Allah itta berne ma ton adeitande Allah sindo hisna ma be maju do on de dabe ko wi'ata naam en getti imam usmanu ko duda sobirabe dadirabe babirabe en nani en fami usenita en nana ha no do wutora galdo en nana useni en kutindira dum nafane on dina men ka islama en tita defte mede en tokkat sunna mede en janga en pama dina islama na on dina majjere on dina andal de weti fohani en tefa ga en dara gare meden heba en kebara gare wonde dembo en naw yanta jangirde tayuga adottiji wakude don dari a jangata fahin a jangan ko defu hara gare mada bona en julata wakati joy ko defu dina ma no en tefita ka de weti fo ha fo de ko balde mede inshallah de ko imam usmanu fotta set o yara dawara shay ha sera en jema ko sen transition nga e lotto ajo ne wende findi tingo islam la ilaha illallah allahu allah en kebi nyalde tat yen iri goddo hande jango fabbi jango ah mashallah tatabre mai tatabre maydo en mofto tiri an kam himbe noy kabbi wuro bat kauti yowa wadobe masebo do wada maseji dereji fidaw be dereji bodo wancha hakude himbe limgal odo dari limadha kullu hadha ko sabbi bini mobre ndedo e jewal ngal do ngal rewete Allah do tatabre maydo fidaw to zaman annabi sallallahu alaihi wasallam derdaw sahabo en mako noy mai o moftino himbe yende tatabrena o moftai ko anyairi an kadi ko anyairi ni to dum diina annabi jo man den ka burti mo andugo kako ba ibn mas'ud wigo to nanon bona dum diina islam a huwata minon kam mushkila min be ma to avi dum diina do kam daran min biya bid a en do haba dargal amma to avi kay min na islam min kuwata yani kanyum min tummi wiata himbe bid'a mushkila min be modon do on do len citako e mon ha islam to la citile ciko e mon ha islam ni wallahi ngala mushkila saf wallahi al mushkila kam on do biya yo min julbe do den kase min bokkana julbe se min bokkana islam amma ton bi kay min on kam ko min kuwata do na islam ade khalas min laron banno min girata hande pretre en do ngada hunde do bonjour bonsoir amma vi islam do on wati lural kat en pami to ala kulli hal ko wadi hande mo breta tabre mando yande tatabre do ko wadi dum to ayankirbe bi ayankiri do an go maydo lar dey wa to shubha shaytan iblis de deno majjinta himbe lanatullah ala iblis ko wadi ngel majjina himbe tawibe yo kaydo dum bid'a be mbiyama kaydo dum do an go maydo ya akhi en tokkeno annabi jo do irani maydo amado sababu tatabre maydo en mofte inne man fidaa'u sotari onanga do na
mo yetti mon o nangado moy hitimo mahkama to o dari moy yey delliti e jotta kam nangado funa yo to be nangi himbe funa kambe na nangudo on yetta tapri e moy yetti pri man bulu wa marakaza ni kaza kaza ayi himbe warti yo be do shar adina Allah do kambe fu be darni ko e mabbe darnde shar o be kanyum man modi be sunna wi'ata yo goddo gaddo bid a otangut ko wadi otangut o darni hore mako darnde Allah o shar o dum haqi Allah on sharata haqi shar o goddo Allah sharata Allah on sharata boddum kimbe mofti ya julurde wali holore ha weti a famina ko mofti himbe ya julurde Allah a maulidi annabi sallallahu alaihi wasallam ma hada maulidi do dum on na dum on sababu ko mofti himbe jemmare danyarde annabi jo on yaldir mashallah do sababu ko mofti himbe na e boddum sababu man kan jumbando don no zaman annabi jo na don no e annabi jo wadi dum na o mofti no himbe na o moftai e onon ko on nyairi kadi ko on nyairi ni min gato on vi dum dina islam do kayen kaban ko wadi ngamin via nadina islam do ka holore jokirgol jokirgol dari amma to dia a mini kam nadina islam min kuwata khalas amma to dina islam kam min via sababu do shar'aka shar'anaka sababu do dewal dewal shar'anaka ngam sababu do sobirabe en gecci on ko duuda be watta ngoy hakkilo der wakati men ki finditingo islam ko defu naam e lotena sedda ko larani ruqiya fayinta be imam usman wodi ko bezantay sedda fayindo na filaje ko larani ruqiya ma inshallah imam alhamdulillah e ko mi wiata la ruqiya na filaman wakati nde on godo nafata ko nde on anafan sina wakati ji je tulje hadama tunange do fuda tunange warti saka tunange do muta non may boto lari on ton asar riyadu salihin usaymin wi sali usaymin asar riyadu salihin goddo foti nafa kala julde marde sababu pat masalan anasti julude rakatanil fajri rakatanil fajri yeto ajula suba rakatan tahiyatul masjid kunandi be may fo foti wada istikhara jemma umma nafa ndre nafila jemma wada istikhara ko ndi wada istikhara wala ko di me inshallah na sana rugiya jotta kan dum e woni rugiya no du wa irte imam gam andi ko dudi heewi himbe do wi'a rugiya mayma on latani der bidiya ko dina islama himbe fere do wi'a bani jotta wala binana en dun sedda no dina wi do rugiya imam rugiya do dum don lawol lamgol be do yadum legal en andi do taari wa alama jutka sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam be moccino goddo monga mbodi ngati malabo yare fidino sakamay be moccimo o yambiti be wosino bali mocce ja qur'an jamira jalla wa ala wi wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara min do jippina qur'an ko lati nafojum nyawndojum wala moy batal min la khasas tonido en ande qur'anu pat moccoje me buddudum suratul fatiha ayatul kursi ban ayama ka jippira ma be malaikan kamari daraja dum tauhid amana rasul qul wallahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas moccoje goddo moccan handiyam yara moccan handiyam moita bandu mudum amoccanan goddo nyawdo ha no furma ko bandu mako do moccoje mai de dagide amma moccoje de dagai bana bismillah ingi singasa ngasa siri siri maundi an do ka haramun ngab inde jinnaji don ton shirku don kala inde toren inde Allah labde inde Allah inde Allah labde be Qur'an amuchan to lati inde jikuje je andam heka kaya idu asbaka ja wa kaja do kapad daidum inde ginnaji goddo moccirta be majum foti goddo moccha mo mocci mai yambita ginnawol mai lorta mako lakin to Qur'an won amuchiri ngam Allah banta hosi dime a hosi wa ulbere do woji choy are sette pere goddo mi tammi jonto ficcan nonon
ginnawol botan goddum e ficca haya ki fere ma tobe wiyama ginnawol do do wol dabbe inde goddo wol goddo do wala dum inde ginnawol allah alam mi ndata dum sahi lakin na dum kugal amru qiyya moccho e jedo don goddo moccan do lawol sunna dum daggi qur'anu moccete malla moccha bandu mako malla bo moccha handiyam o yara malla bo moccha moita ko do wari no jami annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah min yawdo ndaka jahibiyam annabi joyi du'a yadaka alladhi tata'alla fi jasadika walun jungo mahadi na ko nawata ma banduma wi a as'alullah alazim rabbal arsh alazim an yasfiyani marajidi o wi o wadi non o yambiti foti ya kefere amocha tu amoita nawata ma foti ya iya bo masalan o wibanu makona wa masala rabi ya bismillah maratati a'udhu bi izzati llahi wa qudrati min sharri ma ajidu hadir a'udhu bi izzati llahi wa qudrati marajedidi do bolla hoynan moccoje dagidum amma wargo mabbita santre may jen andi ado joda moccha yimbe hippa yimbe surna be goye boccha be do ton goddo na hande goye nasti mwakine o sorti wanda ko wolata ummodo o kabe be ginnor o yo dillan be ginnor be nangamu be boccha be soppa do kana dum ruqiya boddum de dirabe en wati akilo ruqiya man do to goddo do lutti be njamu mum mardo bandu mum mo nawata do ruqiya ma ko buri sahu goddo goddo na bandu mum naway amma to goddo kulo Allah o nasta haram o nyamata haram umman andudo sunna moccoje makko dum mari batte ada wassalam allah aalam na mi may to kitani ko larani rugiya on andi mi don bedda jame don gan on wadda muskila masitin hakkunde ummatore men julbe imbe fere don hositi dum bana sana bana on bi jotta do imam himbe fere don lara kambe be don bi to kambe pugal mabbe on do rugiya tan on sana mabbe kangalo be ekiti be jangi do kam ko moy fotay wada rugiya sa himbe je mari specialite na mi jamata la fenade fewre an be hore ma fodde yaqin ma fodde ikhlas goddo fodde ko tawhidi goddo kanjon watta batte ruqiya fodde ko yaqin ma da ibn al-qayyim hadifti ma ko al-fawaid wa du'a do bana balmol to awawi sakin gol gulyan gol yana haidi to awawata buto do sakina fere dillana ha fere donc to goddo toran Allah do o mara ikhlas o mare yaqin o anda dum Allah on be tawhid kanko on buri kanjo wadi on ton moccho e burna fu a ton toni kugal ma ko non moccho ngam Allah do on asata kuje batila on asata kuje gedde o daitan gedde wadan ko di me amma wi go an a nyawdo to a mocci na batti wala banduma kam dum fewre an a nyawdo may don moccore ma buri badugo ngam mamay yujibul muftara idha daa to godo billado do Allah jabanan mo du'a mako to billado bo o andino torita do be billa Allah ma ittinan mo lakin wiugo wartiri santre do babal tan moccina yimbe do worko laari ha majum me to yimbe may do moccha do wallite yimbe ko moy wari dede ko Allah marni mo fo hokki o do may bu moccin mo hada wassalam amma war goda priji goddi fere ato goddo wari miskin talakaju o nyawdo wala cede be meda mo dilla do ka wodai malla bo wi ka njute sana mudum surna imbe goe hosa be wujina be kuje fere wi be do won moccoje do bo wodai dedirabe naam shukran imam en gecce ko duda en nani en pammi so birabe sa en daita bidia ko ko wadanta e muskila haddi na men ka islama en tokka kano handi en tokirta ka defte don hadith don en janga en pama dina mere en acca tokugo bidia ko du wonana en dina en lata lawol hite inshallah en daita du naam jotta en badi kera gare shira meda ma inde ko jabotirembe ko do men tirim do wodi wakkati biete do wakkati sms ko jawabuji en ko san transiso nga en loto en nasana wakkati jawabuji inshallah لا إله إلا الله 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 اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أنها
jamaje loto ke jonde men de finji tingo islam en baddi ke ragare shida men to Allah jabi yerdi ama fodde ko en jahan sedda be wakati direji mi arandeji do garudi ha jonde men de finji tingo islam useni ko se wakati modon bindane amen be bindi labdi lata en français ko anglais ko en arabia on binda ko bo on binda de fulfulde to de lamde inshallah min ko san wakati min fistana on direji modon to nanari bo holli min fama on besda windugo fayen on gerba ko bo on wolwana min do whatsapp imam da yamol men arandewol imam hala sergal sobiro men getima ko duuda be darugo shiraka findi tingo islam o wi'a inde o wi'a ha o woni amay andi sobiro men en daro o shiraka findi tingo islam o wi imam jotta noy muscula debbo serado a seri ma o kimo derewol o wi o dillata kanko wala o yata o jaba sergal do don jodi sare ma na wadata be makko alhamdulillah laro be amina dbs dedirabe toni julbe fu hawran no wala kugal bangal lo walliteno islam yahi reeso do wallahi islam yahi no masitin na don ngam man inshallah wobe fere bo lara dede ko baba dam pullo mai wadi do wada tigga suudi radio tigga do hado do dbs do alhamdulillah dina do nahi be fulfulde fulfulde don français don hausare don bamunre don basare don anglais don ko a wolde ndeere amma onon laarobe amin on do tamma fulfulde tan la kala wakati fu kanju wadi a sawere min do mari jonde de gotel min do tora modi bebbo mo yotti joodu gwaadon pat wara min mi pilo on mi do wari haadon kanjon mi wiata mon to jami wari yamte docteur Hayatu min do wuda don ha yawunde alim min al ulama dum yamol hala talak aseri debboma sali dilugo asare mada en andino Allahu jalla wa ala wadi sergal do wunde may de wodai amma goddo te an yake fere buwaran fi abani kodiroje fi an kodiroje cerle do ron qualité fere sergal fere sunna sergal fere bid'a amma ande imbe anda do bid'a do sunna to wari seru gotan makki da sera wonde fere nda a sendribe debbo ma nda bo anastiku galje wodai a huway do ko annabi sallallahu alaihi wasallam waddi naam to a seri debbo woni ha sunna debbo mai joda sare ma edda ha edda ma ko timma to ni sergal mai ngallati ruc'a a seri mu arande non a seri mudi dabre non amma tatabre do kala foto dilla wodi barko be wete li'an be nalano tiri wal iyad billah do bo be sendiri won wala o jorata wodi ban hol masalan de bo lornini mo cede mako do bo dillan amma ko lutti to a seri arande do a accan debbo mai o joda ha babbal mako ha edda mako timma o lota de tatto ya lewru mako nen o dilla mi asala ma wi a seri mo o sali dillugo o jodi do jamtu ha wura woni fu dabutu alkali wuro mai a jamta mu kanko burata andugo yimbe mai e kanko burata andugo no o jabirtama na kanko dudi hewi imam o andi muskila hala sergal don dudi hewi yake fere ya debbo don jamata sergal anda muskila kanyu ko dudi hewi imam dotte ayatu ma don fistana on bana imam wi o wi ko dudi hewi tele do yake fere sai alkali en wuro be wallo en yake fere wallo en ma don sala don be gorko rewbe biata be don tokki gorko be tokkai ko rewbe biata ko dudi hewi mi andi do kan latani alkali alhamdulillah alkali en may bo hula allah tinira allah wadi men alhamdulillah kamir do a woni pan modi be don alkali en don imam en don en andi no kawi mas'ala ka do wodai debbo ko moy yami sergal na hunde may sariya wi o sera Allah subhanahu wa jalla wa ala wa liyadu billah o nala do tan inshallah dagay to ngam man min do tora mon min do wasa mon badde modi be on woni e alqali na on woni na inshallah iman ngeccio ko ruda en tokkitan yeso be wakati jawabuji mede da jamol fere imam kanko wakati subaha o wi bana awetori julai wakati subaha wakati toy hani ayobita wakati mada o biya nange don fuda wakati toy hani a jula subaha alhamdulillah to goddo julai na wakati sali ha wodai mere non mere non goddo julai ka wal andi dum wodai waylul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina yura'un bone wodani yebobe julde
Allah fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya tammi wargo imbe tokka gidaade mum yeba julde amma bi adama o annini o umman o jula wakati fere taw goddo o andi fakito hirido o wetoran to lari television o wetoran to wadi ni o wetoran amma o sukla ha o wetoran kanko dabbiti amma doydi non warani mo o dani o wetori hada fa ni'ma to yoban julde subaman wakati de o sifto wetori maydo ndo fini fu wiaka to nange do fuda o durata je kada dum to nange do fura do nafila wakati may o yoban jonda ka eske to wari yobugo o julan rakatani al fajr na o durata hadith wari andre muwatta malik annabi sallallahu alaihi wasallama be akhar ni julugo suba de bilal setini annabi joyi be jula be rakatani al fajr fu be yoba o be fere bo wi la tawari yobu godo ayoba farillatan ayoba tanafila Allahu aalam dem fante imam bezda jamu qur'an be holo na ko be sirri kala wakati pat masalan godo julaino jura malla o julai asiri o siftori hanange muti jemmato wari yobu godulde may o yobirande wakati mare no julirte to jura ma o jula dum sirri to asiri mo jura dum sirri to mangari bo jura dande didi sirri dande wore e dande didi be holo dande wore sirri to e sai dande didi be holo dande didi be sirri to suba ko do yoba dum saka tek nange midi o jangal be holo ngam wakati wakati ma o jula no do be holo na nami ma ngeta ma da jamol me ragaro hede ko yotta wakati waswe imam jamol ma tilim gol kam gol jallingol fayen debbo on jamata wa gorko makko don jula wakati ji makko pat yake fere ha julidi yake fere ha sare o jangudo bo qur'an karim den muskila gotel o mari o wi'ata gonga gode fo don do fewre ne bi'ata mo imam waswedu ma wasata alhamdulillah bu gode bobbaniro debbo barkantejo naam ustaz na mahmud goni ngawndere naam o ibada to allah o ki goddo dina makko wodi o juldo naam allah riski mo debbo mardo dina la risque mu kodi me modde be fedo wi rabbana atina fid dunya hasanatan do debbo boddo mardo dina debbo on yotti hawdo wi gorko ma ko wiata gonga do fewa kam dum do nawo mo kam goddo ma yotti do aje ko mi wasata mo o wonda be gorko ma ko o walla dum be o wasa dum o waja dum lotta do law lamgul o walla dum be torugo allah en andi du'a debbo do gorko mum do gonga Allah jabanan wiugo mako do jula wakati fere o julata wakati fere mi tammi toro jula kam saba amato julata debbo may dabiten walojo mako mo walli mo moy o wulla gorko may hatun to dum yahay o yara alkali ngam wala no wadira ha islama debbo julan gorko julata be tera malla bo gorko julan debbo julata be tera naam naam shukran imam ngetien ko duda en getti sobiraame ko sobe wakati bo windani en dereji mabbe ko bo patakeji mabbe to nana useni wakati nangi amin ko bo di yottaki de wakati ko bo di laaba mi faamaadi amade de ko mi faami kam mi nani jawabu mai la dalamba imam ya do windi des telephone foti on eunamo bawo shirya ko bo windanamo wolwanamo do whatsapp inshallah ko godudi heewi no jama lamba makko da ka do windi ha des telephone ka koyka kanka bo hudin dirta be whatsapp on bolwanamo inshallah o kawon jawabuji jotta mi hokkan imam min titati do waswe waswe tilim dum mi jamata imam gankol duudi heewi jotta muskila duudi hakkunde julbe nyoyere ganyandi allah hokkata ko moye allah hokkata ko moye to mi wibani on andi risque so datake ha lumo andal ma so datake ha lumo dum fadum allah hokkata to allah hokki goddo e badito mo ga enema en tefa heba no andita en kokka dikko men garobe jawo kambe latata saro en meden useni acce kuje bani de yata kanjum mi jamata imam jotta kam hidde ko wasa o jabo an jami didi jina kan al ada fina tawana ko bod jina un siyasa imam den wasa en ko larani kollide mede hande do Alhamdulillah yamul himmi diningol dedirabe en acce lure kallude kudi hudindra ngayandi en andi wala ko nyamata kugal goddo yotti ngayandi ngayandi nyamar kode ma bodde fu
dododo dum wodai annabi sallallahu alaihi wasallam wi min hadisul walata hasadu walata banga bu wala wala kuje mai be wi kanjum do to dum non ha jama'are ha ummatore ummatore mai khairu jippata der mare masalan on do wondi gayani don do modon on do wondi berde modon labai on do wondi to goddo dillini inde mako on jogata on nya wodai kujero en lori ni de de ko Allah hoddini odo do ayidana odo bu en andi annabi sallallahu alaihi wasallam wi la yatimmu imanul mar'i hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi imana kuma timmata se ko ayidani hore ma do ayidana derda to non a woni kam a mu'minijo to ni ko ayidani hore ma tan ayidana goddo fere imana kuma timmai go dida bol dinar wala al adatun wala ada annabi sallallahu alaihi wasallam aran ma kuna onulado abubakar siddiqi kanko buri ummatore annabi jofu o silmi o tokki dina umar radiyallahu an annabi joto wodi annabi julatan umar silmudo on usman ibn affan silmudo mubashiruna bil janna sayni rabel janna burna ma silmube benasti dina ma non holli men yakki annabi jodo atwa salmanul farisi naw arabjo Bilal naw arabdu du fudum do hawri jodi ngambo allawi wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu joge boggol Allah gotol tataon sindira ko waddi sele sele o pat soinde gonga soinde tokku go gonga maunitare jabata gonga kanjon waddi muskila ha yimbe jubbe hande ko moy andi gonga do deftere Allah ko allawi ko annabi sallallahu alaihi wasallam waddi e ko sahabo en woni dow mudum e defte de en fini en tawi igari sala igay en tokki iziya en tokkiri mukhtasaru khalil en tokkiri muwatta nda sita siyain hunde de a tawai der ton a wara a wi'a dorodo a inventa dum a wata dum do dina gonga wala ko moy andi gonga hada sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraga bikum an sabili dhalikum wasaqum bi la'allakum tattaqun annabi jodi didi dolni o wido do lawol yarata himbe aljanna wadi labi feri seli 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 allawi wiu do lawol am ko mo jogingol tokkan ko waddata muskilaji ya mallum en e na mallum en e deda pat maunitare be yidugo dunya be yisoinde tokugo gonga mido yi ama mi andi ko woni ama mi wala do gonga mi da alaman do don waddi muskila mai pat ko moy to tokkan no gonga do wallahi wala muskila sam en pat en andi ko mi gonga en andi ko on fewre do do didi ko mi wasata mon de drabe en wolu yala istikhara istikhara do to ko moy titi wonde de wadan sakko marobe ko wadi mi mi wolu istikhara mi fotti bedde dirawo o wiyam o bangan mi holli mo debbo bangu o wi o bangata debbo do o yehi ha mallum mako yittuna o hebi inde debbo mai lati kajajo be kajajo fu inde mabbe mai yareta be horre mako to bangi debbo mai do o maran hande gendam mako kuje sadirma ya mama ko timira be nanga mo ya pursina mallum wati ma hore banni mi yimo no o istikhara den kanjon wadi min jori jonne ne do min holli mo istikhara ji labdum do don annabi jo jangini men en hutinire en wasmititta annabi jo wi men ko mo wadi istikhara o wasmititta Allah bo chatamo nonon de drabe jawmu le dion ma ya titi a wi mo asarwitini mo o walla ma do law lamgol wala ta mana o wallete sakko ma jawme jawmirawo mo tagima a yi a wi Allah subhanahu wa ta'ala wi wadi sura asura alai wa amru mushura bawto asarwitini bawto wadi istikhara asarwitina imbe abdugoma ha huwata do goddo yi nasugo sa television do huwa o wawi bo be wi mo ya ha dbs be wi mo ya africa media be wi mo ya canal d pat bo wawi huwan o sarwi o wada istikhara ba waro sarwitina ma ana andi kugal mai dororo yawu balka jawaro addi bs to atawan min huwan boddum do on ko islama jami amma yaw go wi a yam mallumjo o wala hajji ma jango wi amak o wala hoydi kaja an ma yaa hoydi kaja malla o winda ma derol aya wala waspang a sabangul hama haunde do ma ha fajiri
asabangol awala awaflangol pardon awaflangol fajire tawdo windi kuje fere do parkuje ginnaji dum bid'a nafata men en lorte do lawol sunna ya fedam de drabe dum wala be olo al haqu wa haqu yutaba be wi as inna fi saraha raha inna fi saraha raha yeccugo gonga dum foftare ta yeccugo do gonga fofti ta feymo bo a halki ta wi mo ni na dum do gonga bo do an halkure do gonga o hawara men ha aljanna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nam jamaaje ngettio ngetti imam ya ko duuda e ngettio nani en fami waazu meden sey badi to modibe meden en fama dina men ka islam dina islana un dina jam to nani salama un jam un de ende un naral un gondal en fu en kauta julbe bana buwilli en gona en jogotira en bidira gonga do nafan en useni en daita badde baddeji ko yarata en ha muskila on andi gala nyoyre be gagnani do pondina en hite jahannama sa en daita do en tokka lawol lamgol inshallah en kutina sunna meden ka nabijo sallallahu alaihi wasallam ka en fini en tawi dina men ka islama en getti ekipte ni bana teo to file en getti mako duda en getti ardibe dibe fube jagodo dibe television alay baba dam fullo hado mi accata on say asawre waro en getti ummatore bona musa di pat e julbe en dari be gari be gondi be meden gadi shira meden sali do jam jango asawre on darta ka fa jandi jego yago jwedidi ko on nasta rezo sosio on keban ammi on gettama ko duda say asawre waro to Allah jabi yerdi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل